pas mi bien lo pose ya. Calé pa boy Musa. Musa malal bay di Musa. Musa malal bay di Musa, ba mu daw de Musa ya. Kame tierno alasan Aminata kame hulei kame hawa Abu Bakri senum tanele yole Ya ya bendogan Hatoko biloi Mi ero kachangel chalinongel minye Masujan Masujan wajifo dinande tamaroye Sheri hawa Ya Bamu amnata Bamu fatumata Bamu alasan Jaja bendoga Bamu bake Doga ni oberi wadinyal Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum bandirabe fulbe. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta alimul hakim. Ko yettude Allah tane jurde Muhammadur sallallahu ta'ala alayhi wa sallam e wertade artude emission mon safara cerno modde aidara tanum nelado.
doy radio television fulbe international kala to ngon e do ngonir don min kalidu njaj gorko malina njaj be wi won assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko salminde tan hilifa men dine salminde hilifa men ara to be ngoni e no be ngonir be calminama be njurama cerno sama so murabbi salminama ajurama nyaagama allo do waw cerno aliou cham wuro soyi anana salminama nyaagama do waw no fiew cheikh ahmed tidiane ibrahima nyas khalif general mu madina bay salminama ajurama wa lewna nyas en on calminama on njurama Touba ñu ngi leen di nuyu di leen siar bu baaxa baaxa baax wa tiwaawon on calminaama on njuraama nu feewi nu feewi layen on calminaama on njuraama nu feewi nu feewi nu feewi haya sentu a salminaama a juraama nu feewi an adandi hoore ma sumi wi noon tan ma faam hannde noon bandiraaɓe émission ko spécial noon mbimi safaara ceerno muude aydara mbaɗon heen duwaaw noon hannde ceerno muude araani ɗum kanko information mawɗo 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 hannde ceerno muude araani ko tay ceerno muude araani noon ceerno muude ko waɗa convoqué dig hono division des investigations criminelles tawi mi juumaani ko noon hannde toon ceerno muude waɗa convoqué ko tay ceerno muude waɗa convoqué holɗum ceerno muude waɗi hannde holon ari ɗo pour jooɗaade ceerno muude ɗum fof en ngarat heen jooni jooni en mbayrinomo yiide to wonno to naatno holɗumo liggotono kanko woni ceerno mum ceerno muude walla ceerno muude woni ceerno makko hannde fof laaɓa olof ndiaye wiyata ko tungunede tewñuy natal on woni horon sumi fuɗɗima haalde tan mo on paam woni ceerno men ceerno min sah moɗo wawi wiide kanko woni ceerno muude par ce que min kam ko heewi moɗo andi heen kono damay teddi e jahanay rek mi jaɓata haalde fof on woni ceerno galo ba eyi somi wi amadou kam on mbiyata kono somi wi ceerno galo kam ma malinaɓe gandu saabu won ko waɗaniɓe somi wi ceerno galo ma mourtaninaɓe gandu ɓoyano wonko ummi toon wonko waɗaniɓe haaɓe jiiti président mourtani bom ne andi mo hono asis ne andi mo no fewi caggal leydi naɓe france naɓe ɗanndiyankoɓe foof ne gandi holon woni ceernomami ar ɗon ceerno galo grand jour uji cristiano ronaldo donald trump en kanko dal somi wi ceerno galo moon gonɗo wona national kono ko international wode ceerno galo aɗa wiya tan assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ɗo e plateau radio télévision fulɓe international alhamdulillahi rabbil alamin rabbi rah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amin ɗum de warama nanen ɗo bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe on calminama on jurama on jettama on manama on mantama ceerno moon ceerno amadou diallo ɓurɗo andirede galo diallo hande kañum ari ɗo no salmina moon no juuro moon no neldo on duwa o no ñaago on duwa o mi andina moon gonannoɗo haydi ga anda ko notiɗo dig wonno trompeur o heewi trompe o heewi toro waddanama koofa ga so o notima noon ceerno galo ñaagonomo tan o ummo toon e jaam annene haw tuuba haw tuuba adamo tuubade tuubde kay ma o yalta annene ceerno ala wona ɗum ma yaware laaɓa ma yaware laaɓa a yimɓe siko mbiyama kañum en pooti koye jaam gonɗen so jamaluɗo andi tan en ceertat wadde somi faami kam ko waɗa convoqué dikko junngo ma iwani heen ina iwa heen min mbino mon fiyat mundu ala ɗuure mi lappat ɗum taw junngo memani ɗum layin ɗum ɗo de koye piggal gonmi ɗo haalin ɗum ɗo wadde noon ɗon on paami wadde on bandiraɓe noon ɗon oɗon mbawi ñaganade ceerno muude intervention par ce que hannde kam so yalti tan koye ceerno galo waɗi dépendre kanko tan mbawɗon ñagade ɗum ta hannde mi yawɗo uddide ɓoggol ngol 77 334 58 56 77 334 58 56 mboɗande ma haliza windan moon numéro o less joni joni kono sen jawti ɗum ceerno galo caggal ne min jewnunoma no fewi no fewi no fewi holton gonnoɗa haara en garde e nder émission holton natnoɗa e leydi par ce que min yimɓe foof nan namno kam to ceerno galo to ceerno galo lay goran woodi kay wayri ɗo ey saabu min gonnoon koye campagne aɗa andi mawɗo leydi ndi gueɗe mum fof ko min jogui wasa andu ala war sees ceerno muude wi ko faate kam mawdo leydi ndi kabirɗe mum eko haɓɓata ko ɓuftoto ko loototo eko lammini ɗum eko lamnoto ɗum fof ko kanko jogui isino ɗum kay dignodata ɗum tinda timɓe ndeña mima ko jiida priyade tarama ceerno muude min gona kalas min ndendi ko école rendina min ko réclation min jiide nder cour kono kay min natto yoni min nattata joguiɗo alhaali président jignodata ɗum layden goom eyi eyi te kadi jafoɗa om joguiɗo alhaali président kam wona ñande foof boom yimɓe jiima kanko ñande foof mum ɗo kanko kay mbimami hay taxi zone noir kanko ɓuuri weli taxi zone noir sa darima e dow tal tal kañum birtotoma wurti ɓuuri hen kañum ɓuuri weli min wonno ko alhaali mawɗo joguimi wona belɗo fo yiyamidde
ar hono fodde balde ha re afa ron kibi min kay joni wona lebbi tati pour min telephone tan ko problème baw leed o bo haade mu hebe amma dogi tan ha farbe en nangi he haadi gaade en nangi hen tan dormi jab yal lebbi didi gonmi koy ladde he jolo fe tan gonmi bi wadan dum geedum kanyum hin ya campagne hin ya gure hin salmin min be do nder ladde tan be asmed ub be asto dadi be da sira ga hande hande be samma ga te kada ada wadno mo hen campagne pour yo yimbe mballumo ngotanamo min campagne bi min ko banni ko campagne international campagne ngada adu do fof yar mag hala tan ko der senegal campagne min campagne ko partout dans le monde bi dum badal mi dum campagne mi min lot dum kadi ay wadon ngoton ko par dum do min ngot hay gallam jodi mi ngot mi de telephone am jodi mi don badmi fo der telephone application goto min goto jogi dum on application comme nu yarade cion wa dum andata der soudam yodi mi ngot dum ngam badmi wadi o ko fof ko telephone aya hani bureau photo wallahi mawdo photo na wa bit ndi an ko telephone am ngot mi min kam hunde ne leri kam hen o wadne kam president Macky Sall campagne mo ngandoda hay goto meeda mo dum wadande tonto diwan photo mais anda so tawi hadiza dañi on don element mais so tawi element mu cierno galo wadane campagne parce que olof nyaa weto ko tungune de tew ñuy natal an kam ka baddo yimbe nji wona hadiza so tawi on don element paris manda so paris wala paran so tawi paris tan nanana dum yeewobe radio television fulbe international be ganda ko cierno galo halatu ko wadni dum campagne president Macky Sall wona tiahan ko badon do mo dum campagne tigi giri hariza so tawi on don element paris tan nananagam e ha joni so tawi kadi paran tan continent ha joni so kelande pare njaltinana kam kono cernogal sin jewtundima election ngaji halama hewani hen mi nanani mbadda hen discours mi nanani kalda hen ko boni mi nanani heyder an sa wadino manam discours ma global e odo election mu jawtunen gila avant tan ha pendant ha après election holdum tan hande mbiyonno da election ngaji élection ngaji ɗin jeehi ha ɗeɓe ɓurtude yimɓe doole saabu jeehi ha haalaji keewi wonti leñam leñol maako alaa sago noon ɓe mbiya noon saabu enen hannde ɓiɓɓe fulɓe jetti allah wallahi kadi Macky yo andu noon Fouta woppani ɗum kañum dey mi annda sino woppa Fouta esi noon Fouta woppani ɗum jolof woppani ɗum kala ɓi pulloɗo wawi won woppani Macky heddi noon mbiyanmi min personnel am min mbiyanmi kalnanmi Macky ko gueɗel soit waɗan Fouta e ndiga ɗon kam mboɗo yinno kam mboɗo yinno kam ɗon kam garen ɗon par ce que sen ƴewtindima hal pulare en walla mbiyen fulɓe ɓe jingui Macky dañi 80 nangam pourcent Fouta kono est ce que kadi hande an jaahowo Fouta o an kam ko ganduɗa e Fouta minen min ganda ko ganda caggal leydi minen min ganda est ce hande saɗa ƴewanno bilan président Macky Sall ko waɗani Fouta est ce que eɗen mbawi wiide alhamdulillahi rabbil alamin hay sen bi alhamdulillah en jottata e rabbil alamin taw ɗe mbawi wonde noon hamdinade taw rabbil alamin o arafa koye deuxiéme mandat makko oɗo sono jogori o yettito Fouta kadi Fouta a meɗi yiide Fouta tan tugganma lisa ha heeɓi bakkel walla kiidir est ce que yiɗon usine tan mo ɓiɗɗo pulla wawi dawde liggo a yiyani mi yiyani hunare hakkude hunare ndennoɗe honto kaaƴe boɗeji goni toon camion ngaji poussiére ɓoɗo wartaɓe ala koɓe dañata hen haydara kadi projet ji gonɗi Fouta ɗi foof ko laawi wadde fuɗɗinode Macky haydara waɗani Fouta taw a ko tawi gotoon ɗon min gotonima ko ƴiƴam amin ko enɗam amin ko ɓi pullo komin fulɓe alaa sago min gotan nam wadde jaafoɗa ceerno galo ko koɓe mbiyata ko ko neɗɗo ko bandum onon ko neɗɗo ko bandum ko ɗum mbaɗɗon ɗi neɗɗo so wonani bande bande so wonani bande homo wonata bande mi nanani mbiɗa neɗɗo so wonani bande bande wonani bande homo wonata bande mi anda mi anda kalid ko bande ñaami tuuti ko ɓuuri ko goɗɗo ñaami dooli ganda sa nani on pulaar ɗon kam yotta e ɗon taw ɗum bande ko ñamata tuutoya ko yo ɓurana ko goɗɗo ñamata dolo ko eyyi mi faami mi faami mino leydi ndi wotanani Macky ha addi haala ka yo ɓoltu godoron o watta to a faami ila Fouta min ɓen gotananimi ko ɓiɗa welti hen a ko tawi eyyi wiyam ko tawi ko tawi soɓe gotannoomo tan hannde ɓe mbawi wide kamɓe jaggue junggo makko lamminima kono hande ko victoire fulɓe koɓe gotin Idriss Seck nuwel ma no welimi e pourtant président Macky Sall ligguimo toon de ko waɗi toon o waɗani ɗum boom Fouta liggueyi président ko ɓuuri en hewde haaɗi ko jamñaɗe ceerno galo noon annene woto wi noon eyy ana lewo a wondani e président noon koye makko gondumi ha gueejo ɓeeɓa heddo kas soka sigallah jaaɓi
min la min dum esi non ay halde gonga koy dewal Allah je e kono ni kaldirtani a wadani protéger bilan mako annen man wad protéger eh bismillah mbimi so tari o ettirno laamu premier parti ko belo mebe deuxième parti fulbe yo chabbo yo pat ko jeyda ko sa tota munde ya fetu an sakito jettu eh eh wana a je fetara pa mbi a goto jettu jettu jetta yibe jettida jetta haa ko enen laami enen goni fulbe ko bi pullo départ min mi jabi non wadi ko non dernier o yo fewno futude yo daro no futude wala bi fulbe min yi andam dernier kon ko jingodon goldo ngoton don mako onon fulbe on jinginaani sabu ko wadi futu kon kon jingon mo domo dan parce que ko jiyam da dum tan dum min jinginari mak est ce que kadum ko lawol tawi ko democracy gonden kari wadde lañum lañum maaw kadi est ce que addata kadi goddum non wana lañum lañum maaw ko han kambe jol fulbe be wala leddi leddi goddi jiri lañum lañum maaw enen jiru den tanko ma taw ko bi pullo te omo anni kadi ko ligge makko ko woné berde makko ko eden gandi omo yid liggade senegal sabu der taw fouta ala kam der dakar do fewni ha fewi adni en gede kewde en ngalan wurtu wuret jawdi laade godde farance de don biete kat espresse manda hono tre espresse re jawdi tan wurtu wuret di adni hen hen mi da nu yete wurtu wuret faami won dogol doldi kadi fouto o fuddi mo wat force uji ladde de ndinmi non ko yo wallo tak kala to gure ladde woni wadan dum ndiyam wadan dum kura kono don non jahuda cerno galo hande fouto kadi welani fewndude wiyam ko tay ko tay hande ayyat wuro mo ganduda ko yimbe tatotan woni hen be mbi par exemple wuro baba amadou en taw sa yi wuro baba amadou en ko ciudi tati ngoni ton jawta yes be bima wuro kalido cika ko wuro mongo sa yi wuro kalido taw elewon gondo e bogol ngol wadde jettan mo joni joni ngarten assalamu alaikum wa alaikum salam kalido allo assalamu alaikum wa alaikum salam kalido mata ade feli elewon o yottaki taw anani re cerno joni sa yi ngondon wuro cika ko wuro mongo woni ton taw ko gurel ton tukusel est ce kadi kambe bo potano rentude be madde dum wuro mongo ganduda ko yimbe fof assalamu alaikum wa alaikum salam asalminama asalminama kalil aha onko odo wire ko ibrahima nyang pari o wiyete o wire ko ibrahima nyang pari ibrahima pari ah ibrahima cerno ibrahima asalminama ibrahima nyang asalminama baro don celli wondugo turo on beltana salmini invite maro allo cerno ibrahima allo emin nanma ay salmini invite o salmini kadi bandara be hetti be fof a jara ale to la bande fe kono min kam ko weltare no jinda mo hollirde e kadi en belama bande farta nge hande hocci de wodo ne yeba bande farta nge kadi bande nade hen parce que bo de yeba non non sa sa fof kono hande kam comme Sky bo jabaro ande ni mi noddir gel ngel bi mi nodde hen gam hollirde weltare e na jogade namdal kadi faade invité ma o cerno galo cerno galo cerno galo an holla jinda lamu faangu do dubi joy keddidi hol mijoma e heblude fullo kodi baado no makki sanni hol mijoma hen e o yi holmijuma e duubi joyi ke dum wonno hen namdalam kadi mi salmini on mi wi kadi yalla hokken dirbe jam e salmini hettan ko be fof a weltanaama cerno ibrahima ton to france a weltanaama no feewi ngaraama kadi merci beaucoup a weltanaama ko non tigi cerno ibrahima ton to france a weltanaama no feewi eden mbare hen profito eden calminoro kadi ka iba sall gondo ton to france strasbourg pour la dia ton to france anen a weltanaama hen no feewi no feewi no feewi cerno gala nan ko ibrahima wi ko o wi holi yennama mataw ko puddida wadde développer ko haawi mo ser parce que cikkano tan ka ciernaajo anda haydara e politique o wi holko woni miijoma e duubi joyi di ganduda di keddidi Macky Sall foti joodaare hol woni hen miijoma ko foti wadde madan o tawtata tan e débat mo gonnede no eh tay ko miijam namdi do ko foti haalta hakki miijam ko wona bernda kalan ma haalan non ko weli yimbe kalan ko wona miijam haa dum namdi miijam duubi joyi di fo joddina bibbe fulbe joddinim kanko makina andi dum non makina andi dum de yo liggo no bibbe fulbe
est-ce que kado nen kado danta problème mbi ta wadi ne problème mo daña mbi ta kadi neddo ko ban an tuggan ma hande mbum manda dum ha dum no tali fu ko bolta fuuta hande poussière nan war dum godro ngo liggey on leel ha heban ma bakkel fo bon koy fewne ha hande parade kono ibene hen kam cien on ne yo be ngon hen yo fewnu ay kalid on ka famane bibi fulbe no be mbade o votani dum wondi ko yod mi nanimi e nder haala mbimami ko ɓeye goota nanima ko leydi wuro ngo gañango min mbiɗa welti hen soɓe gootannomo hannde tan amba wiide kamɓe jaggue junggol makke kamɓe lammini makke wallahi ɗon kam ko gonga ceerno galo hande o ala jolfo mbi o kañum lammini makke ɓiɓɓe fulɓe tan jogui cuusi jooɗa no piya ɓerte mbi ko min ɗo lammini makke te kadi min ceerno wonko jimmi hen haalde seeɗa est ce que kadi a sikkani woni probléme o foof wona ko Macky Sall woni président ko mais koko hal pular woni président ko woni probléme o cikkumiral min emi gay ko ɗum woni président o ɗum woni probléme o ɗum woni probléme o ɗum dal muusi ɓerde mabɓe hande o ko enen jeeyi pewnen gueɗe men soɓe gaari koɓe mbaɗi foof taw enen gueɗe men peewi min ko ni woni wiyallah te sen ƴeewi kadi hono Ousmane Sonko o gañima to wiyete Casamance ɓuuri hewde kanko gañi hay goto wiyani ko leñam mako ko reji makko gootani ɗo ɓe mbiyani haydar sa ƴeewi kadi Idriss Seck Thiès kañum gañi ko reji mum gootani ɗo Touba kadi Idriss Seck gañi toon Macky Sall hay goto haala kono ko tawi kadi Macky Sall Foutankoɓe gootanimo tan ɓe jiiɗi addude kadi leñam mako enen kay guila makke wo laamaki boom koye ken ɗum naaɓe tan en kam eɗen gañ te et puis Sénégal ɗo enen ɓuuri heew sen calaki sen calaki sen denti enen ɓuuri heew pullo gonɗo ɗo pullo kunda o pullo Fouto o pullo jeeri o pullo Foutanke o toroɗo o cubballo o sen denti en keƴani hay goto ɗo tan Sénégal mbimide taw fulɓe mali bokkani murten en ɗum noon haaɗi en rentude te élection o holliri ɗum ko haaɗi en rentude mbimi jolten hujjaji men eɗen jogui alɗuɓe eɗen jogui jaam reeɓe eɗen jogui suusɓe eɗen jogui wawɓe wadde haaɗi en rentude nan ɗon on nani bandiraɓe tedduɓe yewɓe radio télévision fulɓe international on nani ceerno galo ko pinnuɗo an han ko pinnuɗo wawi so haali tan ma andu ko haalata ko koko andi o haalata ko gonga tigui o haalata taw wonani fijjo wona e daro haali ko gonga e gonga makko wadde ceerno galo haɗa en gadde ko heddi ko haɗa en ƴettoyde clip to haadisa to jinnomi tan mi rokkuma 30 secondes kuccita e président Macky Sall en direct mbannamo discours mo ganduɗa a haalnanmo ko jiɗɗa e duuɓi joyyi ɗi paaɗen ɗi o waɗano ɗum Fouta dokkara ɗum Ibrahima gonɗo France o noddunonomo joni taw ko 30 secondes tan kuccita e président Macky Sall monsieur le président de la république du Sénégal ko min ceernoma Galo Diallo Layet Tayma mbimi ɓiɓɓe fulɓe kañumen mbaɗi fodde mumen de le président ɓe mbaɗi fodde mabɓe ɓe jingganima ɓe jingani ƴiƴam mabɓe ko an heddi noon monsieur le président andene monsieur le président annene fiito wele jingande ko piitotoɗo anne fiito Fouto tampi fiito wode noon noon monsieur le président fiito Fouto tampi Fouto tampi fiito nan ɗon wadde joni haadisa debbo ɓuuri gorko mbaɗa andi hande kam émission am nan ɗon tan ka tikkanɗo kam mais ala probléme dokka amen clip goto min dokka ceerno galo waɗa soufflé seeɗa yara ndiyam garten ko heddi émission men safara ceerno Modi Aydara gonɗo to hande to dig jeehen garten yo won toon de woto ɓe gaccuma tawde ham yamir min jaggumo toon tawa ɓooya Jangan kalah jauh.
Wadi ton ko wedda yindindiro nyande hen nyande hen futa dilli kono minani bamal wadi muro sobarde wal wana gongo ko min nando ni tan bamma ala wada ni muro sobar wadi nando mama molo halde bamma o cerno galo ko wadi ni mo kanko ne campagne mo ganduda tonto futa o do clip yindindiri yindindiri bamal ni futi mo wadde recevoir kam wada mo félicité dum don anani dum ko bref tan wonno cerno galo haden garde e question ngaji won element mo podden yeboydo joni nanen kali a wonni campagne mawdo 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 pattam le miijo tonto fouta e diwano fof a wonni dum president Macky Sall olof nyaay non wi wedde gis bokku ci en jahat joni joni hadiza holla men avant campagne o après campagne o kuli gonoda ton monsieur le président Macky Sall ngarten joni e plateau radio télévision Fulbe international alhamdulillah rabbil alamin sai han min wani gendo wudi yal an ka do la sababuni ma sababu mun ditta jingan to Allah jingan dum wallahi jingan tan faani dum non da tijo sudam nan pour yo wotan dum faami leño lan fo non arat dabba ko sukay ma ra bikuram kon bi ma ngotan an makisi kallo jeng sab ko golu ko bim fami ay wona ferare kongol ma ay makki ko poddo yette sabo molli leñol fulbe wallahi min rewbu furan ko be samin jibintuno min jogo hono cadel kono hande leno to hopital kal mi wurtuma han kanti be mbon ma jibina ha parata wattina ha wallahi wona dum ko kay so ko ko amin tampon no wallahi or regalas kono ko ten dari jalan ben dum yewi gure de fo wadi furan ko wallahi e dum non ba gidi don tan gel worde ko dimanche garodo mi hanno no wotirte kartal bangal puccumal ko ngawni kartal Macky Sall ni mangu e dum non ligue mi Macky Sall ligue senegal kala mo wor nani mo wadi bakka mawlo sa ma ye nyaawdata jom e si tan ni hal problembe kala mo wor nani Macky ma nyaawde jom dara jom so mo gidi ni hal ligue senegal senegal batten Macky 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 war ko le war paaye fay Allah min gondi war ko le war paaye Allah min gondi war ko le war paaye premier tour Macky Sall wi nandon a jaraabo hariza on ji suyi ha cerno bornima tisen Macky Sall no fote leedi ni omo amo pour wadande battre campagne président Macky Sall nganda ko jiyam dal dilli cerno kal jiyam dal dilli bim pula gus noddi min hanti mi yedi ta cerna gal gal bo sa nani mi wadi windi ndiri toto wuro sidi fut ko pula sa yi karan wadi gel do sisi zelandi bido wada wada kule wada paye kay ada famata pula gu dilli ya nando te kadi modo nyago mobe APR nabe kambe fuf fuddi e président Macky Sall hay sekilma Marem Faisal on kam hakkune mon ko anda or kay goram ndeysan ko kodde kosam tan hakkuda mi man nandon mbade fere non ay non neddo sino waran ma hunde ay ciototo dum min kam ala forle min waran battre campagne haaje mala hen kono oro jittudo kalis mum nate e der fouto waran battre campagne président Macky Sall jiccidu de dum hay son tottane mo haydar noddemo kam biyon mo a jaraama min beltima dum tan boobi berne wala cerno gal wallahi gorna jon non cerno ñalten e ko gonnoden ko garten hade en jawtul cerno arande kun transimas taras transimas
taras imas imas tan tarshadu ala ora du ay khadija ran djal mabo cerno trans imas woni pertude ni mago mo hande gonda ay ablay wadda yan ngopam kare njahay e makissal makissal su ummi moro ngopam kare njahay gon won men ganduda kam e politique kambe dum ton be nguri hande e 30 secondes holdu biyata men men ganduda kambe to lepitan ton be ngon ma be dimdan tan neddo ko yo rim kala mbawda wondudu no weli odon muccido sukar so kani o ari mucc wallahi muccide e nyama ko ko wallahi kadi neddo yo rimdu Allah ni dimdu biira wonde ma no wela eden dum no ngonya da sedo ngona yanna tan mi do kadi mi dogara cerno moddi wallahi wonde mu do kadi min muccide sukar kadi so gayni kadi mi dogano god wallahi dum ko jikku seydanam jogoto da wallahi dum yoda gona kadi peno ngona kadi dennino aha e net sika rewe net ada metno dum gede mum peno ngonta halta ko metti dum non ko weli mu dum tan kalta yo Allah dandene dum non don on nani message mu cerno galo wadi e wiyetebe transimance be ha joni odon bay nadde 77 334 58 56 numero telephone on nan don dogal es cerno joni en garete question ngaji parce que hewbe won men nanduda waabe no an wala cerno modi kala ko be kalni be ebe nana hande kala discours mo mbadda yimbe ne nana hande ka marwa wiide ka nalanke e bangi goto wala bimbe ka mugi yanke wala ka artiste dal tout court hande eden jewtindi e surtout enen la ñun men gol hade ma wadi nedo hommage tan hommage kam ada andi dum cankoda e ma cankoda a fami hanki jamma rek eden nana radio won bandi men goto bade no hommage wala ngona nalanke li gonoda la ñun gol ala fof ka wada sa leli ma selan hay ko tiafrede da adanta hande cerno dum non holdum kalta hen ay goranam nandi ma huurmini lañol men gol Allah de dongol wayni yesa ko len fo welani Allah nani mi halen der halam bi ma eden jogi aldu eden jogi jogi eden jogi sus eden jogi fof ko len ngala wallo belle en ngala wallo be cerno mo ay dum do batte famu de her su jol fu mbadan no dum be fof je ayya do jol fu hen goto nan do to bido useno borong barigo borong wol ma borong barigo he borong barigo sal na dum tagal les nan do dogno be beren ma en yenen mare faisal roki mo 2 millions ay yawt mi faar man goddu jimo do se lise le e se li se lise le e wa se lise le jetta be na oro jol fu de la yarmi de enen fulbe mbada ha maya nodu dum fo ala nani on dal nit azar kas tin wadnam tele charge nel da kam nissan jokugol hadi jokugol taw kay wo tele wadnam nel da video ma medan ma hen kucha exercice dog net auto biete do exercice exercice eh medan ma hen yo du te wadna ala nani de ama dal on dal ni kaset bel non nani dum de tin wadnam tele charge nel da kam joda connexion ma wadna jomu tele charge kadi nel da dum whatsapp wa ma a wallahi min belti mi jogol ko min bayu jalet min kay minen kay an tan wallahi minen kay ka tan dal nar amin sada turnu ya high pass ma auto faade tele ma nyamlo da do kom ko berne de halato do kom jokko golle an kay woni mo jokkaade golle min kay min jokko bu gol an bi min jokko gollo kan woni mo jokkaade surtout won be tiagal leedi be cerno sa jokki ni amin golle tan min jokkan gol min dam wi anay got bi mi ko yob mballu leñol gol bi an yob mballu ama jallude yoɓe mballu leñol ngol on ñanden émission télé ne évitaminde ɓe mbi kam taw arono wurnani mbimi ala taw min wurni aro taw tawi gonga tawko gonga welani kono gonga mi uddat place an mi woppa liggeye mi passa auto mi yaha télé déjà mi waɗa émission mi arta ɓe jeeɓa ɓe mbelto taw mi dañani ene batte on wurnanimi ko min wurni ɗum habara ɓe ƴetti vidéo ji ma ɓe mbaɗa ɗum statut eyyi eɓe jeeɓa eyyi soɓe gar liggoyima ɓe garti ɓe gajjoɓe kuɓɓa ɓe jeeɓa koyɗa ma diallo dialli o boy o o ko international ay min ɓiɗi leli gallam hirtaki welani kono ko gonga gonga de mi ƴeewi non te kadi normalement hay so tawi a wonnaka hay hunde kam sa lelima a sellani an nalanke o wala an mugiyanke o ko muusi ko kam aɗa foti safrede saabu ko leñol ngol liggoto noɗo ha ɗum ɗon yanema tawi ko gonga ceerno galo mbim neɗɗo woni rane leñol e pour yilade kala gonirɗo hen pour yilade hunde so ɓoyi goppa gonirta hen tan ko yidde e yidde ko gonɗa ko yidde pulago jagga hen juuɗe sappo so goɗɗum heptimama hen ƴetta so heptaki men taw ko an yiɗi sabu Allah aɗa waɗiri sabu Allah ɗum foti non ɗon
bandiraaɓe on nani on ɗon message ceernugal o haalen won mboɗo sikki on nani kono mboɗani kam en kaala toon goppen par ce que won haalnooɓe ɗo kadi njehi kono ni tan leñol ngol ni tan allah en dajjutoɗen tan jeeha ɗan ɗon ceerno haɗa en yawtude Khadija o wiima kalnaama ko njiiɗoɗa e Cristiano Ronaldo eeyi nanndima ɗon namdal malngal noon Cristiano Ronaldo jibinɗo baabmum jibinɗo baabmum Cristiano Ronaldo e jibinɗo baabam baabiraaɓe maɓɓe njiiɗi baaba gooto minen min joftirte koye Ronaldo min jooni ko baabam ko Abou Ronaldo Diallo min ɓiɗo e Amadou Ronaldo Diallo Cristiano Ronaldo baabmum baabamum feri ko lumbel laan ɗon feri fay ndiɗo leydi an ngooɗo an ngoo ndiɗo leydi waawi min kay mi annda Portugal Portugal e feri fay Portugal yummum Cristiano Ronaldo ummi ko Turki yummoko eeyi Turki naati toon ɓe kawri o resima toon Chris jibina heen jooni an ko tawi a joftinaaka e Ronaldo mino min njiɗa tan wadde ana wayratamo yiide kanko Chris hay ko ngaranmi ɗo jooni jooni ɓiɗo fay ɗo heen ne waɗa merci de me rappelé so a ɗum noddu tan hanu par émission waawi ko bip Chris nayi ha boora nayi jogi kaake noon on ko allah resi ɗum an nan ɗoon Khadija wona an namdoto noo an nani ko ceerno jiide ko ceerno jiide Chris jooni ceerno won kadi namniiɗo o wiye o wiide kalnaama ko tahi jooni yimɓe ɓe mboni ko tahi manam koy tahi jooni neɗɗo bonidal par ce que jooni a yiyat neɗɗo gonɗon wooda ko dadirma tan gañanaamo ɗum a faami sa woyo eeyi jeya kadi neɗɗo gonnoon e gooto place kanko manam o ɓurma ɓurma yiɗeede o ɓura woy saayo tan pulaar wi woy saayo woy saayo aɗan woy saayo kaaliɗo dañi étage eeyi minan woy saayo Amadou nan dogno 4-4 woy saayo woy saayo ɗum ɗoon ko wasde gumde allah sa gumi allah ay gumde allah no weeɗi aɗa ɗum sadi jaɓde a gumat jaɓa ngannda ko allah fode ma ko ala baw ɗum falade wallahi wallahi noon ɗon wadde jafoɗa tan ceerno mi ƴetto gonɗo e ɓoggol ngol assalamu aleykum ceerno Diaw a salminama assalamu aleykum allo assalamu aleykum allo wadde assalamu aleykum oyi allo Kalidio a salminama Kalidio sawa sawa alhamdulillah on ko holon giɗo allo eyyi mboɗo heeɗima wadde nan ɗon mataw min nanndiran no fewi emin jafno hen tan oɗon gandi technique ko noon wayi eyyi ha joni ceerno eɗen kalanno e neɗɗo saayo woy saayo par ce que kadi jafoɗa a wonnata kadi e neɗɗo oɗon liggoto hunde wooda goɗo ƴettudomo boom bon eɗen mbawi wiide ƴettamo yiide o yiide waɗede émission banggue goɗɗo walla ƴettamo yiidemo nawde caggal leydi an ndewa less jiiɗa bonnude ɗum pour o wasa yaade te mataw si boy so yeehino kanko wanma wallude annen ha daña hen ɗum woni hasidaga ha hande koye woy saayo gonɗa fulaar men wiyata woy saayo ay neɗɗo sa gumi allah andi an ko fode ma ko so aduna o fo heedi banggue mbino kaɗa ko poɗɗa hebde ko a heɓat tan aduna ala ko wawi hen soɓe keedi banggue mbiya mbaɗanma moƴƴere so allah fodani nde wonata tagi neɗɗo il faut guma allah ganda so kaalidu dañi min mi dañat ɗum ko allah yettu hen allah jetta hen kaalidu ñagoɗa allah yo allah rokki ɗum ko allah rokki kaalidu de wona kadi pulaar wi allah so diidi a mumti o diidi a mumti o mumtete o diidi mi nanani ceerno allah gandal yaltiɗo so diidi eyyi a momti o diidi kadi a momti allah momtete diide somo diida tawetaki on nani ngol gandal hande kam oɗon nanoɗo gandal mo gonɗoma gardaa mi waɗani mi mallani noon hay goto ceerno mais kono ngal gandal mo nanmi ɗo hande kamgonɗo reboso ala ngal yettu ɗon tan ceerno mo non ɗon ceerno pulla diawi o woni ko toon to Strasbourg o wi omo yinno kanko ne saabu comme que an ka parolier yimɓe ne kaɗoma o wi ballaɓe kamɓe wonɓe caggal leydi ɓe ɓe tampi ɓe lori ɓe lorli saabu a wonat caggal leydi miña wona ga walla famille ma wona ga kala ko nelduɗa ɓe jawanma so ɓe ganda an ko holɗum holnoon mbatta ha keeɓa ɗum sa neldi ujunnaji sappo ɓe mbiya kaari de ujunnaji sappo nelde teɓe ganda kaari no tampe e gueule suji ha neldi ɗen ujunnaji sappo ceerno avant toon kam yoɓe gandu gueɗel kala mabɓe garto kam so artiri cellal ɓolal dañi bone min no gartirmi cellal nde ndi kemmi hen wona
Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Woni foftan wallahi ngarta do kadi Fatou wi wut Kumba wi wut Pende wi wut Mamadou wi telephone Kari wi nangam Kari wi nangam min firgo e gora te sa arti kala garno jewde mo kala garno salminde sa totti dum sa tottum dum teman nay so hoti wi kaari de teman nay roki kam ne arti France ne wala ne arti Etats-Unis ne nisan dum tag goram kala dan nyam ko be njurmi ni kala mabbe gardo do wa won do lewru taw gaydi e so tawu ciar mo mi do be ngandoda so ummi mo ciagalle de be ngari so mi ndutto ko be nyamli tobe passe billet d'avion mabbe wala mi je ordinateur mabbe ordinateur kipite de nyaay dum ngey la europe yawri wala portable ji ar wala mi gal do ji wadde ko mi duru mi dañu kootir mi ndey sar ciar dum dum ni yurmini ndey sar ha dum yurmini gorna ndey sar dum tag jinna be yo ngartira killaaji mu yam bingel ma so arti wala dum no wadir economie ladde ndenu musi welan be dan ta ko jamma be dan ta ko nyalawma a fami jomu arto non hanti bi a yumma kayit dat fot dum rokkude bon ma kayit e wadan kayit wadan anda jomu no arti wallahi dum tag gol kon ngara do lewru won kon te joni sa ciar no gal ay ciar no an wota jalbe annene france na ba Cen ana wono wadbe ni ana na ba waddo dungu te cen sa je joni kambe fof ko wiibe artude kala mo kalanda wi ma ladde de welani kala mo biida wi ma ladde de welani nta jinnaabe wonbe dobe dun poti wallude bibbe mon wonbe ciagal leedi be ganda kambe ko be jeeyi ton yeew njorada ku wete duubi sappo ayyanu yumma ayyanu bamma dannoda wada lebbi didi be nodduma mbima bamma sankima awa artude sabu ala kayitaaji dannoda mbara lebbi joyi be mbima yumma yeew yumura no way welda taw ne danno tono daane ko kanko rufan ma ndiyam kanko doni ma wala kanko yeey tudaari mo wala tudaari mo tuwet ma wala kanko teggiti nateeji mo tuwe mo wet ma o wet ma njaha mbiya sumi dañi mo dir tottude yaa mo nawo mo makka nangam nangam be nodduma mbima mero sankima di dew dim don metti ado wura hen subaka law ado dawa galo suji ni marma kala so men neldi ro 5000 bom eden ba odon ba wiido odo 5000 bom heewi mal ceno e sa dande wonbe tiagal leedi hay goto mi jaake neldude be kalis te kam be cholo dum ado foddo jorara bo mawna wona Etats-Unis yetta ujuna sappo neldama o mo soli de so kam kon kambe kay retour tan kon ale kam ala min gor wad dum walne min jaban do aisa ndong farans min yetti do kalis senegal neldi farans min ko mbadmi ko heewi noon mi waɗi ko heewi mbaɗani kalis dam oɗo noddon ceerno joni ko heddini men e waktuji ko danaka gasi en jeykitira tan ngal ɗo namnon ko heddi ko ne heewi boom kone pawen hen on ɗo tan ɗumine ceerno oɗo wi kanko wonko muusimo e hoore makko saabu ko gonɗo caggal leydi wori suka debbo goto mo yiiɗodiri koye whatsapp o yiimo on ni neldimo photo ji to photo ji o neldimo photo ji fof ko montage woni tan koye sinap ko galu ga sina saso sina wai wai sina wana barin sina saso sina wai wai sina non non koye photo ji sina wonel aran sina non yodat a yontete a wadan montage fof badon kalid non famane sik dewel ngel non way ha neldido 1,500,000 o resanam heccanki non o ari ndaw ari debbo jaɓoyimo aéroport o yi debbo o heptinanimo debbo wiimo ko min kaari a heptinani min debbo ma o wiimo ala wona an mo jinomi o e an wona goto o wiimo wallahi ko min de ke debbo ni soofi cofnam alamo ɓuuri mo ɓuuri ceerno moɗo kadi ɓuuri so non ɗon joni o wi est ce que a fotani kadi wadde appel e rewɓe ɓe kadi soɓe nelda photo ji ɓe nelda photo ji naturel saɗa yiiɗa jiiɗamo saabi allah ceerno gam haade rewɓe gor worɓe resoɓe whatsapp ɓe min laydande taw avant tout ala ceerno mi ara e mabɓe taw kamɓe fayato worɓe to e acco haade ma resde debbo whatsapp a acco a jiya ɗum artu e kono photo ko e ceerno yoni annen ala photo yonandi photo yonani poudar no wodi makkie no wodi foof no wodi jomum andata ɗo koko ngaali waɗa makkillage muulo gara photo no ma jiya artu kalde mbiyam soɓe ata kom garo jam dem sa ari sa yi ƴama sa yiɗa goppa wona kono whatsapp tan photo ji wurti wuure talante boy love you i love you don't live the sitting time talante bolle poɗi fulloradino nelde video on siide joofo hande nelde tan maaro boggo lool nama rey ha
warta marathon hoore ma warta tawa debbo no suur kamɓe mbaɗi ɗum eyi rewɓe ɓen nelote naturel eyyi watton photo sinaɓi nel ton kurkaɗi ɗi nel don naturel nin Allah jibinirma neldir noon sono yiɗi yiɗirma noon sono añirma noon wallahi walla wona wallahi ceerno monta en suji ga hen garade kumana jomum lelo tan cikka nan non bandiraɓe tedduɓe yebonnoɓe radio télévision Fulɓe international cikkumi hande kam on jali ha on jiiɗi maari ceerno haɗa hen uddude émission comme jiɗum beldetakami Hadisa rendi noon saabu ceerno min Hadisa min ɓoyɗi to ko ha less ko kam mi jaɓani saabu so wi omo toko omo ara e ma kam ma en kullaha malaha manam neɗɗo acci waɗa hiɗ ɓernde wona tout feere wona jamde wasaka suude ko tewi ɗiɗam rokku ɗum ko yiɗ waɗa han Hadisa so wino no yinma a salata harmani noon waɗani ko harmide rokkude ɓernde makko ko yiɗ pour Baba Ali wona essa ariyde i gañanmi Baba Ali wona essa te min Hadisa wonto min dewde i to dewo mbawɗon rewde fof kadi ala ko gasata ceerno galo uddu émission alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi allazi kafa bi ni'matihi tatimu salihat ɗum fof koye ceerno modi nanda alhamdulillahi lam yattakhiz waladan walam yakun lahu sharifun fil mulk ɗum fof koye ceerno modi nanda wa kabiru takbira jottoɗe godani Allah ɗum fof koye ceerno modi nanda ɗum alhamdulillahi rabbil alamina wimi so yiɗi sohoɗa Hadisa mi fawi hen wetto faami ceerno mi uddat micro made haal min komi gudda eyi bandiraɓe on beltanama yeɓannoɓe heɗotonoɓe ɓiɓɓe Fulɓe fof beltanama ko moƴƴi hen ko ɗo Allah ummi ko boni hen ko minen neɗɗo wonimo timmani min calmini min juurimi Allah rokki hen dudde balɗe moƴƴude batta wadde noon ɗon bandiraɓe on calminama gongol on juurama on jettama en mbiyatan alhamdulillahi rabbil alamin o woni ceerno galo min dugdi noon soit sa mi wasamo salmini omon ɗon dal kala cohluɗoma nan ɗon haajam ala hen alta numéromo mi alani alani goto numéro ma nan ɗon walla kalna hoorema numéro ma sari nan ɗon on jettama no fewi no fewi Cheikh Fall gonno to réseau to a salminama a jettama no fewi Hadisa debbo ɓuuri gorko seytani mo ñumon rek jaafo magi joygol salo de ɓaydemo jibda jiiɓi komi laawiɗum min salo oto weldita muɗum nan ɗon on beltanama no fewi wonnoɓe caggal leydi Alfagna Gabon toon a salminama no fewi no fewi kadia wadda debbo mum signati états unis anana salminama no fewi no fewi fewi Adi Bill Adi Salade Adi ɓuuri firtude Adi alarba inchallah ñagoden Allah ceerno modi ummo tontudik o ara ɗo o huccentiri kanko e ceerno galo ɓe jooɗo ɓe kalda koɓe poti haaldude ko min kam alarba haajam ala hen ko kamɓe ɗiɗo wonata wadde noon bandiraɓe funnague e hirnague rewo e worgo kala to ɓiɗɗo pullo wawi wonde min kaalirde jaaji mi wimo yo jaam Allah o wone ma